mbela ndenɗiraku fotani hande hutorede ngam wawde safrirde caɗele kewɗe ɗe gonɗen to banggue guurdigu e gondigu e leƴƴi ceertuɗi e nder wuuro woto walla leydi gotiri walla leyɗele kodduɗe namde ɗe ene keewi sanne namde ɗe noon jabtanto en hen ko oɗo gorko kanko foof e wonde soso kanko foof to banggue so tawi a nani inde nde wodoɗo qimeɗamo to banggue no fotata fodde e mbeefego makko walla jimme makko wona ɗum woni ko nanimo ko wona ɗum kadi woni ko andimo ko gandaɗo e nder leyɗele tubakoɓe ko dañƴen koɗo kadi ko fartange mawɗo woni o tawtore ɗiɗo ñalawmaji mbaɗono am kala ko wawi hoccude hen ko ɗum ɓuural son pottini e lawol ina wawi mbasa salmindemo walla jaɓɓamo jawta waɗi noon ko fannu kamɓe noɓe jiilorto gandal to banggue wittoji ni ko kañum namdi yankinade hen sahani maykidade e nder rendo beela aɗa wawa hebde hen ko keɓata ko inde makko tigui rigui ko Aboubacry Sow o jeeya ko wuuro men jowol rewo ko gorko gando woni ɗo bittuɗo binduɗo kono kadi ko docteur e ɗum gandal bitengal anthropologie woni gandal janguittongal neɗɗo walla neɗɗagu e nder rendo ko hen o heeɓi doctorat makko enen sen mbiyama docteur tan cikkaten ko cafrowo kono woni docteur ko keɓɗo doctorat mum e gandal ngal wawi wonde foof noon ko bittuɗo kono wittoji makko e jangde makko foof e towde o welsidaki pinal makko ko ɗum saabi o ruttima ko yaawi e gueɗe gabbitiɗe e gandi men e fina tawa men ha o yaltini deftere wotere nde ganduɗa nde yowiti ko e gaaci e pijirloji wiyete ko musique jeu et lutte ou sipiro au village mauritanien de Jowol woni witto makko o waɗi ɗum koko faati e gueɗe gandi men gabbitiɗi e gaaci pijirloji sukaɓe walla pijirloji hakkude ndenɗiragu e callitgol o waɗi wittoji makko ko faati e sippiroji e nder wuuro Mauritanie ni wiyetego Jowol ko gando jeeyaɗo e wittoji kewɗi baɗateɗe e nder Afrique kala ko abbiti hen e rendiyankagal walla neɗɗankagu omo heewi noddede gam tawtorede gueɗe mbaɗe hono noon omo jeeya hande e goomo wittiyankoɓe kadi ɗo e nder leydi ndi wittoɓe ruttantoɓe gueɗe e anduɓe hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko fuɗɗiɓe yejjitede ko gonga kadi o wurani ɗo e leydi men no fewi o ɓuuri wurde ko leydi France kono noon e o saaha eɗen mbawi wiide gueɗe makko foof omo ruttini ɗum ga e nder gendi men walla gendiji men gam ƴewde holno gurduɗen kono kadi ƴewde ɗam gurdam ni holno ɗam wurdete jokkirte e nder aduna kesam hesmago ko namdi ko mboɗo yiiɗi hay sinno ko seeɗa poɓɓo nen japparta Sow saabu ko nden inde nalankagal o suuɓi hay so tawi inde makko tigui rigui e ko Aboubacry Sow ɗum noon japparta bisimilla an e bande en. Assalamu aleykum wa rahmatullah ndiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ceerno Hammed Ly mi anda so tawi ko kalɗa ɗo ko fof ko min cifiɗa kono mi yettima hen mi yetti kadi wonɓe sababu ha garɗen ɗo enen hannde e nder seeno paale taw garɗen kadi koye tawtorede ñalde fedde yiɗɓe annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hono ceerno Bambo Ba mo gandumi joni taw ɓuuri duuɓi nogas e ko fawi sibu ko minen gonduno France e nokku biyeteɗo Nice omo wonde musidɗam sehilam momi meeɗani kuppodirde hay ñalawma goto seeno paalel naaɓe ɓeeɗen Abdoulaye Daf mo gandanɗa hoorema wontomin jettude tigui rigui e cehilagal ne wondi noon e Oumar Bokou men e dendagal bandiraɓe wonɓe seeno paalel naaɓe ɓemin jiitodirno to nder worgo France min gandodiri min guurdi toon min jiɗɗodiri hen min nafodiri hen ceerno Bambo noon guila édition moɗon gadano
o jokkodire yam mbere omo haalnami wonde nde ɗo fedde waɗama e te kayni so tawi o dañi o yiɗi komi ara mi naata e fedde nde mi walla hono sehilam ceernam mo jeydami e wuuro woto mbiyeteɗo Amadou Samba Dembélé ɓurɗo andirede Das kañum jangguinimi e fannuji kewɗi almudo muɗum laaɓɗo omi wallodira e ceerno Amadou Samba Dembélé e kamɓe heddiɓe mbere ndeɗo fedde ene daro kono no ceerno Mouhamed Lini wini jeeyaɗo jeeya ko rondi guila on saaha min mi dañani arde garen ha kawri men kono ngol ɗo lawol tengtude kadi e koɓe cuuɓi hikka ko wonde jangde e diine islam ɓe jantini hen kadi pinal meɗen taw ko pinal kalwal haala jokkere en ɗam mboɗi sikki ndeɗo yewtere hande nde mbatten ɗo hennene almuɓeɓe ma belto hen sernaɓeɓe ma belto hen sibu darde sernaɓe ko walluden no jokkirɗen diine meɗen no jokkirɗen enɗam meɗen no jokkirɗen kala ko ene moƴƴina gurdam meɗen kadi to faate Allah jokkere en ɗam ko faate dendirago koye gueɗe ɗe ɓurɗen welsidade enen rendoji meɗen ɗi kono ko hunde nde gandanɗa hoorema hande e nder aduna he en yiile hay ɗo e Afrique tan en jii wonde leyɗele takkiɗe nde fof goni koye haareji leyɗele ɗe fof goni koye haareji ɓiɓɓe yummo nana kaɓa hoddiɓe nana kaɓa yaadiɓe nana kaɓa e te ɓeɗo fof koɓe kaɓata ko e bawɗe Allah mawɓe meɗen hanki wonko joguino banggue jokkere en ɗam kala no tension wawi ummorade so tawi ɓe gari ɓe gaddi jonke denɗiraɓe gari walla gueɗe jokkere en ɗam ari usta tension o ha laaɓa ɗum noon bandiraɓe sela musidɓe tedduɓe koye oɗon fannu hande jinmi yewtide e moɗon hami andino on wonde ko jewtanmi ɗo ko onon ɓuuri kam hen gandal onon ɓuuri kam hen gandal sibu oɗon guuri ɗum ñande foof kono mataw ko battinanmi haqqille battinanmi moon hakkillaji tan ko ha mbawon nanggude ɗum tigui rigui gandon ko wona aduna Allah o foof jogui ɗum ɗon ɗon ndeɗon dokke Allah ko fate jokkere en ɗam banggue dendiragal ete no mawɓe meɗen juɓɓirino ɗum ni kayne no mbimi ni ko ɗum hande waɗi ha dendiragal ene heptina banggue cate ɗowoje aduna nde ko wiyete UNESCO banggue pinal e gandal ha ɓe mbi wonde dendiragal waɗama ni hunde ganduɗa hoorema waɗande heptinade e nder aduna Allah o foof waɗi ɗum noon waɗi wanno noon déposeno ɗum noon ko leydi ne wiye Niger e leydi ne wiye Tchad ɗum ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi ha ñalawma hande o hitande foof kalisaji kewɗi ko million ngaji kewɗi nelde to Niger walla e Tchad ene waɗe festival uji taw fati tan koye dendiragal alors enen fulɓe eɗen goni e ɓuuri won wiyoɓe sappo e jeetati leydi e nder Afrique guila Nil tan ha Sénégal donc eɗen hen ete kala to dewɗen enen dendiragal jaa koye pine meɗen e leƴƴi goɗɗi aussi nan ɗo tewdi en to banggue rewo hirnangue Afrique aji enen foof eɗen kutori dendiragal kono to Afrique banggue worgoto ne wonde Afrique hakkude e Afrique funnague o ɓen ganda kowoni dendiragal ɗum noon bandiraɓe ko ɗum ɗon jinnomi hande yewtidde e moɗon mbere eɗen ganda wonde pine meɗen ko enen kiwi ɗum ko bolle puyɗe andi tuba goto debbo meeɗi arde wuuro e wuuro to Fouta Kaye o ari tan o rindini wuuro ngo ɓe mbimo debbo tuba wummi ko Amérique ɓe mbimo holko jiɗɗa o wi garmi ko jangguinde on Pulaar ɓe mbi ala min nanani debbo tuba o wi garmi ko jangguinde on Pulaar ɓe mbi garɗa ko jangguinde min Pulaar o wiye ɓe mbimo ɗum ko bolle puyɗe nden ɓe mbimo ko bolle puyɗe tan ɓe gummi ɓe jeeyi ɓe pusi bato kanko debbo tubago o meeɗan nande konngol bolle puyɗe ngol o rutti Amérique o janggi kadi Pulaar o konngol bolle puyɗe ngol duuɓi tati o arte mabɓe kadi o noddiɓe bato o wi onon mi ari ɗo rawandeya mbimi on yon garmi jangguino on Pulaar mbiɗon wonde ko bolle puyɗe ɓe mbi aha kay mine kay ko minen mbima ko bolle puyɗe o wi mi ruttima noon mi janggi ngol ɗon konngol mi faami ngol mi andi ngol mi haalana on hande wonde onon ko onon goni yimɓe bolle puyɗe eyyi ɗum no firti ko enen wonko woni to meɗen ɗo taw nanguirɗen ɗum ko bolle puyɗe kono taw wona hunde bolle puyɗe ko gueɗe gandanɗa hoorema hande en yiila e aduna way kono eɗen mofti kanŋe tan walla kalis walla jama taw en ganda ɗum noon mi fuɗɗo yewtere nde ndeɗo yewtere titode wonde ɗo hennene ko nafoore denɗiragal
ko faatene ussude tension ngaji hadde ni hade hare wadde par ce que men kaalo ko firti fijirde dindiraɓe nde ko wayno ne ko wayno mais haade men yettoya toon min kala ndeɗo yewtere gadi wadde mbanmi ɗum ko Niger to wiyete ñaame e tawne rendini leyɗele meɗen kewɗe Guinée naɓe Burkina Faso naɓe Mali naɓe woɗɓe e taw wonno titore nde e nder ko mbiyeten denɗiragal koko hunde yañde kono e nder denɗiragal wonko woni e nder mum wiyete ko yano e nder yano o ene jogui no sifori aɗa wawi wonde denɗum neɗɗo taw on janodirta ɗum woni ɗum ko désactivé wona désactivation aɗa wawi wonde denɗum neɗɗo taw oɗon janodira ɗum ko activation ken denɗiraɓe kadi eɗen janodira eɗen mbawi wonde denɗiraɓe mbadden ko wiyete nagganam gantu firti ko suspension eyyi mi ara ɗo e mbima oɗo yanoma ni tan gonɗen koye lawol surtout yimɓe men wonɓe caggal leydi ɓe ne gandi ɗum to jiiɗa ɗumen fof ne ndaw goni koye métro ji mbiya aɗa yano denɗe tan wima nagganam gantu ayi anena alay saago nagga gantu goppana ɗum ha ñalawma goɗɗo ene waɗi noon ko ɓuuri wonde mo himmu ko ɓuuri kadi yiilede aduna hannde o firti ko mbiyeten ɓe coori denɗiragal ɓe coori denɗiragal firti ko en gonano denɗiraɓe donc leƴƴi ɗi gonano denɗiraɓe hannde holno waɗirte ha ɓen coora denɗiraɗi kesi hakkude leƴƴi hoddiɓe ha mbawa yuɓɓinde gurdam mumen par ce que wiyete ko parenté pratique firti ko jiidugal kono guura ngal ñande foof ɗum noon bandiraɓe mi fuɗɗoro to witto ngo waɗi ɗo nomo Hambeji wi nane ni wittoji ɗi wonno ɗi mbarirte mi yettata ko ni tan e wuuri tan mboɗe wudde ala ko wonto ummi donc ko ɗo joni ko leydi kartal leydi Mauritanie woni ɗo enen e nder leydi Mauritanie ndi ene waɗi wuuro wiyete ko Jool ko jeetono bulɗi ko maayo Sénégal gon ɗo maayo o ko to wuuro Jool ɗo koko yaltuno kadi foto ngo ko foto satellite kono coyno kaaƴi ɗe tan e kuɓeje taariɗe wuuro ngo eyyi ɗo joni en jii ko wiyete Jool ɗo Thiénal Bilbassi woni oɗo joni foto ngo ɓamira ko banggue Sénégal ga enen Jool heedi ko oto banggue to hayre nde woni to e ko jeetono laaɗe gonɗe ɗon nde oto banggue woni Jool ɗum hakkude Mauritanie e Sénégal joni noon Amadou Hampâté Bâ wi wonde hakkude pullo e naggue ko jiidugal woni ɗon tengtinta enen wonde ko jiidugal woni hakkude pullo e naggue woni kala nde yangue meɗen waɗi yangue woni kurtungu jeeya koye hunde ɓurde tidde e nder gurdam neɗɗo ñande kurtungu waɗete ko ngaari ndi ko ɓuuri tidde fulɓe ko ɗum hirsete joni noon e nder ngaari ndi no darda toon ndi ni gueɗel foof wonko joofi haade kalten ko haala denɗiragal puɗɗoreɗen ɗum dande nde ko dande denɗiraɓe wiyete ɓen denɗiraɓe noon ne wona denɗiraɓe banggue jiidugal ɗum woni ɓiɓɓe yummo e ɓiɓɓe baaba ɓe ko ɓiɓɓe kawiraɓe en eyyi ene wawi kadi wonde kadi taw ko denɗiraɓe tiguirigui ɓe hoore nde mbiyeten ko hoore wayluɓe sen mbi hoore wayluɓe eɗen gandi mbiyeten laaci ga enen sawru ndu ko sawru gaynako woni pullo gaynako kañum joni woni to laaci ɗo e kanko baylowo woni hoore to kamɓe ɗiɗo fof koɓe denɗiraɓe ayi pullo gaynako ko kañum renata naggue gue woni ko caggal ne jogui sawru muɗum e baylowo kañum e gande muɗum e ko ganduɗa hoorema kala ko woni e rendo meɗen ala ko gollorgal gongal hen taw rewani e baylowo ha feewa baylowo woni ko hoore to ɓe goni denɗiraɓe eyyi ko wona ɗum hankadi gueɗe keddiɗe e jaltuɗe foof jofoto tan ko ballodiral hakkude wurdiɓe wayno ɗo joni nguru ngu joni ko nguru sakkeɓe e oɗon gandi nguru ko wiyama ko nguru sakke firti ko sakke o e hoore muɗum no nguru tarori ɓandu on wiyatno ɓandu ngaari ndi ni sakke one ballal muɗum e nder rendo ngo ko noon fotiri eyyi mbiya joni ko minen joni to guure amen toon waɗi gueƴorgal Elimane en ene waɗi biwol joom wuuro en ngaari ndi to hirtama nden toroɓe keɓetano gueɗal mumen ɓe puɗɗi hebde gueɗal mabɓe ko nde alma magal yetti tigui rigui e nder Fouta kadi diine tan islam hankkadi jaali e nder Fouta woni Elimaneɓe kañumen ne batti altanede gueƴorgal eyyi biwol ko joom wuuro waɗi hankkadi joom wuuro tan fawi tan koye joom wuuroji e nokkuji no mbadiri minen to amen ga enen ene waɗi dande nde ko dande ko gueɗal wañoɓe ɓen jogui on wiyatno ko ɓeɗo ko hoɗata ɗo ko wiyete ko keroɗe somi arti hen
e bange musique o wayluɓe joni joni ɓe kalnoɓe musique men wiyete ko domba taw ko elimaneɓe woni toroɓe ɓe ko tara dendiraɓe ne jogui fijirde dendiraɓe sakkeɓe ne jogui hanjo musique men wiyete ko hanjo sen ƴeewi ɗo joni mabuɓe jeeyi copsole en jogui musique wiyete dillere no mbiɗa nane bofel adi lowi gotel fijiɓe jaldiɓe so tawi ko sawru gaynako oɓe jogui kamen ko wiyete fanta gasani ko kalmi ɗo enen ko won gueɗe goɗɗe kadi e fawi kadi koye nokkuji fulɓe goni e hollide tan wonde no rendo meɗon sañoride cañƴu ganduɗa hoorema ɗum ɗo fof yaha tan koye jokkere e ndam e ballodiral joni noon sen garte haala denɗiragal ngal won tuuba goto hitande 1996 ɗum ɓooyi seeɗa firti tuuɓi capanɗe jeenayyi e capanɗe jeenayyi hande jeetati walla ko way noon walla e jeegom o wi wonde wonon kamɓe tubakoɓe nde ɓe gaare meɗen gueɗe ɓurɗe hawde ɓe meɗen ko affaire dendiragal eyyi kafeji meɗen fof eɓe daara eɓe gujji gueɗe meɗen fof ɓe nawi kanŋeji ɓe nawi hunde fof kono gueɗe ɗe ɓuuri hawdeɓe e mabɓe e meɗen ko ɗum waɗirten dendiragal joni kanko waaji o wiyete ko Marcel Mosco français o wi hol sababu fulɓe tato daaro ɓeɗo ɗiɗo ene janodira o x ene yanodira e y kono o yanodirta e z firti hol sababu Samba e Demba ene janodira kono ɓe janodirta e paate gonɗo sara mabɓe o wi hol sababu ɗum ngal ɗon namdal noon ɓuuri joni duuɓi temedere wittiyanke e nder hirnangue Afrique o kamɓe fof ɓe jaabima ngal ɗon namdal holko waɗi yimɓe tato fulɓe ene daro hen ɗiɗo gona e yanodirde kono ɓe janodirta e tataɓo o eyyi ɗum ko min joyi enen koye meɗen holko addi ɗum joni noon kanko kadi Marcel Mosso o namditi noon namdal gongal o wi holno waɗete ha yimɓe ɓe gonano denɗiraɓe mbawa wonde denɗiraɓe sibu denɗiraɓe kala mo jiiɗa ko yimɓe mbima ko min denɗiraɓe sa namdi ɗum denɗiragal mo ardi ɓe mbiyata ko tana men jaata men jata men mbarno firti ka tawaka ay firti nde watte nde hay gore men tawaka denɗiragal meɗen e foof alay meɗen fof tawa ɗum ko jaatiraɓe mbarno ewa joni noon enen hande ɓe gona denɗiraɓe holno mbawɗen wadde ha mbaɗen denɗiragal kesal eyyi ɗum wono namdal makko ngal ɗon namdal noon ala fof meɗɗo jabade ɗum ala meɗɗo jabade ɗum ko min jaabi ɗum hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi taw mboɗo waɗa doctorat mbimi ɗum ɗon soɓe yiiɗi andude ngal ɗon namdal yimɓe ɓe meeɗani wonde denɗiraɓe holno mbawiri wondirde denɗiraɓe alay saago ɓe dutto e ko fulɓe mbiyata ɓe coori denɗiragal eyyi ɗum noon kadi wonko rondi ɗum woni ko ni ko ɓuuri wonde important hande e nder ko denɗiragal baɗagal to mo UNESCO heftini to Niger en Tchad to ko kamɓe goni koye ƴewde hono waɗirte ha yimɓe ɓe gonano denɗiraɓe mbawa sorde denɗiragal hol leƴƴi ɓe gonano denɗiraɓe holno mbawi wadde ha coora denɗirade kesi mi fuɗɗoro worɓe tato jiidnoɓe yummo e baaba mi anda an mataw mi andani so tawi ko labbu dikko e Samba mbaɗo e Samba Demba mbaɗo e Samba e saɗa jogui canade aɗa wawi wadde hen yelle kalen gonga ko dole jogade gaynarajo yelle kalen gonga huyɗo nana dole anda dole sikkata ko ɓeele pomne dole ko gaynude haaju ko dudo toɗi kame gurloji ɗum ko tindol ko darol ngol wi ko fulɓe tato jiiɗo wimo e baaba oya ma wara hunde nde wuura oya ma wurna hunde nde wuura oto noon awat tan fada gurnowo hunde ha wuura o ko pullo o wurnata ko nagge ha nagge nge wurna mo wurna nagge nge nde nagge nge wurna mo barowo hunde ha wuura o on ko cuballo walla bañowo ko ma wara barogel ngel taw ma wara nooro walla ma wara ñiwa ladde nde fuɗɗo wuurde gawowo ha wuura o on ko demowo kañum ne fadata ha toɓa so yeehi reemi aawi fada wiya inchallah ha so Allah jaaɓi
eyyi ɓeɗo tar noon ɓe mbi jiidima e baaba eɓe jogui bandiɓe debbo goto bandiraɗo debbo wiyete ko ragal joni noon ragal o ɓe mbi wonde o dañi ɓiɓɓe jeetato hen nayo a fijjata e mumen a jaldata e mumen kono ko nayo ɓe ɗoftotoɗa ɓe nayo heddiɓe noon aɗa wawi fijjude e mumen aɗa wawi jaldude e mumen aɗa wawi waddude e mumen dendiragal aɗa wawi yanodirde e mumen ɓe o wi joni noon hol nayo ɓe pijjataki jaldetaki kono ɓen ko respecteteɓe eyyi o wi ɓiɗɗo gadano wiyete ko pasiragal e bandiragal e esiragal e ƴeekiragal ɓeɗo nayo ko yimɓe sattidiɓe ko yimɓe tiɗɓe e meɗen kono noon a fijjata e mabɓe a jaldata e mabɓe par ce que neɗɗo kam so wine fabbo esuk so renaki tan on jamma mi anda holto jogori hirtoyde eyyi ƴeekiragal en eɗen gandi no mbayi e bandiragal e pasiragal foof no waadi joni noon ɓiɓɓe nayo fijeteɓe ene jalde ene janodire ene mbadde hunde foof ɓe ɗum woni ko woni hande yewtere meɗen nde ko taniragal Amadou Hampâté Bâ wi ko hakkude taniraɗo gorko nayejo e taniraguel muɗum dewel ngel hakkude taniraɗo debbo nayejo e taniraguel muɗum gorel ɗum ko Amadou Hampâté Bâ wi noon keyniragal yimɓe enen fof eɗen gandi keyniragal ko hunde wonde fayida hunde welde sa yi kayne ko jokkodiral ko kalanden joni ko haala jokkere en ɗam ko ballodiral ko guettan baɗɗe fayida e guiƴiragal mi siftina ɗon tan wonnoon wona nokkuji kadi wona nokkuji meɗen ɗi fof joguiɗo minen joni guure amen ɗe guila to neɗɗo jibina surtout sa heeɓi duuɓi 6 walla duuɓi 16 kam ɗon hankkadi fedde tan fedde nde tengtat kono guila duuɓi 6 ha ñande mayɗa aɗa jogui fedde aɗa jogui fedde rewɓe aɗa jogui fedde worde joni noon pelle ɗene e rewdirɓe ɓe ko denɗiraɓe fedde ma dow ko denɗe en fedde ma less ko denɗe en eyyi ɗum waɗi cukalel pullo mawnata koye nder fedde mayata koye nder fedde juɓɓudi rendo ngo no yaari ni foof jomum janggata ɗum koye nder guila no wayi koye guiƴiraɓe guiƴe joni sa yi ɗum tan hay sanno ko duuɓi mbawɗon yawde fof sa yi guiƴe tan sikkata ko ɗon firti ko ene weeli tan joni noon cakkitiɗo o noon en kaali taniragal en mbi no weeli keyniragal en mbi ene weeli guiƴiragal en mbi no weeli cakkitiɗo ɓurɗo welde o bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko biyeteɗo denɗiragal o denɗiragal woni kodde ragal o ɓe mbi ko on woni ɓurɗo welde joni noon no pamirten e nder rendo meɗen ene waɗi denɗiragal taw ɗum ko nderdirɗi tan ko nderdirɗi e meɗen ɗum woni denɗiragal kosam eyyi denɗiragal kosam kam yimɓe fof paami ɗum ko ɓiɓɓe kawma en ɓiɓɓe kawma en denɗiragal kosam ene weeli ha maayi par ce que Amadou Hampâté Bâ wi serdi kosam e ƴiƴam ƴiƴam ko ɓiɓɓe bamma en ɓiɓɓe bamma en goppatama daña kecce ɓiɓɓe bamma en mbawi ni wardema pour lawƴude kecce gonnoɗo ɗon nde walla gueɗe ba noon ɓiɓɓe yumma en noon ɗum woni banggue enɗam banggue kosam ko jurum addi ko jurum addi ko jokkere enɗam e ɗum woni ko hande ko kalten haala jokkere en denɗiragal e jokkere enɗam ene waɗi denɗiragal jettode kam mboɗo sikki onon foof oɗon mbawi hokkudemi hen gonga wonde minen sosoɓe onon komin lamɓe kam yimɓe hewɓe komin lamɓe jettoɗe kewɗe minen fof ɓuuri hewde denɗiraɓe ɗum waɗi minen joni hayso min mbaɗani haydara hayso min ɗetto wadde tan tan ko denɗiraɓe jane amen mbiyata wonde komin mbaɗi hayso min mbaɗani banggue jettoje ɗe ɓe mbi ko mo sikki ɗum ko version goɗɗo sernaɓe jaafo min ɓe mbi ko annabi Nuhu nde laanaka ari ha joofi nde kanko annabi Nuhu o wonde e yimɓe makko o wiɓe alhamdoulillahi rabbil alamina ndiɗo leydi ndi gonɗen hannde ko leydi nde Allah duwoni leydi ndi kala ko gawɗon ɗo henenne koko fuɗata hankkadi wonnoɓe ɗon goto fof hankkadi ko sawdino ɗum foof nanggane awa ko awi fof ne fuɗa joni noon ndeke Iblisa ne wonde e mabɓe Iblisa wi min de won ko mbawmi awde ɗo ko mboɗo andi fuɗata ɓe mbi ala Iblisa wota ko kalta ko o wi aha min won ko joguimi ɗo somi awi ɗum fuɗata ɓe mbi ala wattan en tout cas annibi o kam haali kayni kanko nelaɗo o ñaaguima kala gawɗo nana fuuɗa annen ƴewtan tan o waɗi tan o asi gaska kanko Iblisa tan o soppini hen tan o woppi hen hendu nden o woppi hen hendu tan lekki mawki
umme hen tan lekki dari joni noon ki lekki ɓe mbi won jimowo goto wiyete ko wiyete ko Yerodor Diallo o wi wonde kiɗo lekki ki wiya tabaki o wi celeki katki kuɗaki nefa ɗaleki ceerno men Tidiane yiɗa ki moññe ne purɗa ki sorɓine kine parka kuɗaki haɗi gure meɗen haɗi rendo meɗen teji en tout cas ko haala simme tan joni noon ɓe coppi lekki ki ɓe mbi addi sosoɓe ki liira liiduɓe jalti hen ewa ki sara sar ɓe jalti hen ki awa ɓe jalti hen ewa ki gayɓinaɓe ki jawina jajaɓe jalti hen ki samma mboƴ en ɓen ko sammake mboƴ ɓe geyɓe jalti hen e heddiɓe fof ni so ƴeewi lekki ki ma taw hen goto fof ma taw hen yettode muɗum firti tan ko nder jettode ɗe e koye mumen ko denɗiragal jettode wona yimɓe fof goni denɗira wona goni denɗiraɓe banggue jettode kono denɗiragal jettode ne waɗi hen denɗiraɗe tiɗɗe tigui rigui e denɗiragal gongal ngal ko denɗiragal pelle ɗum kam mi haali nane hakkude fedde dow e fedde less ɓen ko denɗiraɓe denɗiragal taniragal kadi mi haalino wonde denɗiragal banggue taniraɗo mamiraɓe ne wonde tanumen denɗiragal mecce eyyi denɗiragal mecce kadi addata ɗum ko hakkude joni subalɓe e remoɓe walla hakkude subalɓe fulɓe aynaɓe eko wayno ne ko wayno firti tan ko nder meɗen tan ene waɗi denɗirade tan taw ɗum ko banggue jokkere en ɗam ko banggue wallodirde par ce que mbi denɗiragal tan ko wallodiroɓe sen mbi denɗiragal tan ko yimɓeɓe ɓe kaɓata hay joni banggue sippiro en joni hewɓe ganduɗa ɗum libde denɗum wona e gorago jeeya sa liiɓi dende sa salno siɗi taw ka champion walla taw ko denɗe o ko champion sa liiɓi ɗum firti ko a nanguetake wonde a tiiɗi par ce que mo liɓɗa o ko denɗe joni eɗen jogui noon denɗirade goɗɗe ɗen ko jaltuɗe en seeɗa jaltuɗe firti tan ko faati koye hoddiɓe e iwdi en ne wonde arani haala arani en pour wallude arani ha so are meɗen no yawirta andude gurdam meɗen no way wona no janitirten ni no mbaɗirten yano ni so neɗɗo mo anda ɗum so yettima tubakoɓe adinoɓe sifade ɗum ɗo ɓe cifi hakkude jalluɓe e babaɓe to Guinée ɓe jii baba o ko mawɗo ko waare renere waɗi e foof ɓe mbi oyo ko cukalel Diallo ɓe jetti nanggue e waare makko ren ene fooɗa eywa kamɓe wajiɓe ɓe donka famde eyyi ɗum ko andude wonde denɗiragal holko rodi joni noon eɗen jogui denɗiragal wiyete koddigo minen joni jowol min koddi koye soninkoɓe woni sarkulle en ko denɗiraɓe amen e te ko denɗiragal ngal e hoore muɗum ni haɗata hay tension ngaji wadde si wonko sarkulle waɗata ɗon taw ne adda tension yimɓe gartirta ɗum tan koye oɗo ko sarkulle o anda ko waɗata ko walla kamɓe koyeɓe kadi ko noon ɓe mbiyata min iwdi kadi enen eɗen gandi ɗo joni kala to gummiɗa e nokkuji sa yettima nokku ma andaka a yettima e nokku taw ka tumaranke hen yimɓeɓe mballuma ka yimɓeɓe koyemen ballatma gona yanadema beele aɗa natta e hono wiyeteno e koɓe mbaɗata ko joni noon waɗi denɗiragal arani joni no tubakoɓe tan minen min joguino tuba goto nde wonno wuura men ko américain eyyi o ari o wiyete ko Daouda Fall o waɗi ɗon duuɓi 4 o watti haalde pular ha o ɓurti yimɓeɓe wawde haalde pular joni noon Daouda noon haaɗan tan haalde pular Daouda sa yeehi to awoɓe a tawa ɗum toon sa yeehi to remoɓe a tawmo toon sa yeehi to alɓurano juma a tawa toon Daouda sa tawi to sippirteɓe a tawa toon Daouda hanke tan wonti ɓiɗɗo wuuro joni noon gotol bawɗi jamma piiɗon tan bawɗi beeli ɗum ko bawɗi jamma noon bawɗi jamma watte tan ko hakkude sukaɓe wuuro tan gona leeɗe en niɓɓiɗi tugaji gadda kuuɓa hankadi lewol wal waɗa ɓe kuɓɓi hono wiyeno foyre ha dow yimɓeɗe cippira bawɗi beeli tan Daouda fi ngayel naati hakkude bawɗi taw ko tubago américain o naati tan o wanni tan o dikki ewa tan yimɓe nangge makko ɓe Daouda argay ar yalto boowal sibo an a wona fuutanke anda no sippiro yarata o wi mboɗo wawi sippirede o fiiti ngayel goɗɗo kadi rewɓe bedde makko misoraji tan han kadi ɗon pikkiri o wi mo sippire joni noon mo dikki o noon ko sukamen goto cubbal on ko Allah e mum hanguede hoore min mbiyata ɗum ko Paul Bretner o dikki Paul yimɓe nanguimo hankkadi ndeysan anduɓe Daouda ɓe fof mbi Daouda woto sippiro an wona hol tubako hol sippiro andi wiyanoma hol hamme hol hoore weedu mbi hol américain hol sippiro Fouta o wi tan mo sippire wonon kanko Daouda hoore makko ancien militaire kala janggoɓe Amérique foof ma mbaɗa militaire agal eyyi joni noon hankkadi o sippire Paul minen sukaɓe min jeeyi min gaddo e leɗɗe hankkadi taw jeygol ngol ɗasi gasde
min poodi jeygol min mbaɗi hen leɗɗe ren hankkadi ha lelowol yetti dow asman mbere kam ene laaɓa eyo wulnoɓe bawɗi ɓe kadi gulni bawɗi men tan o nanggodiri e pol o rigui pol tan pol fobnimo tan o rewoy dow hoore muɗum o rewoy dow hoore pol to wiyata omo yana e leydi tan taw on teɓɓimomo toon kadi teɓino kadi dogde makko arimo tan ha hakkude bawɗi tan fiimo e leydi tan sukaɓe jolnaɓe ko ɓurtuɓe seeɗa gari ceenal no wonɗo ne gari gubbimo e ceenal he tan bawɗi puusi hankkadi ngal ɗo leegal yahata e gulaɗi ɓeɗo jaada e gulaɗi ɓe jaada e gulaɗi Daoud leli ɗon maro ɓuuri ko puɗɗi wiɗo conférence o ko umma kam woni ɗon omo leli ha sehila makko garnimo o yehi o fayi maayo o looti ay gayni lootade o way kono ɓernde nangi moni eyyi waɗi o wi jaatigueɓe makko ɓe onon naane nde kaari sippirtede bawɗi pusani ɓe mbimo aha bawɗi pusani o wi kaari ni kayne nande nde bawɗi nde liɓade bawɗi pusani wiya aha bawɗi pusani o wi ɓe joni pourquoi min komi tubako mi liiɓe tan bawɗi pusa ɓe mbimo aha par ce que an ka arani ɓe to ɗo no jiirani e an no mbaɗirtani wona wawa wonde gotum joni e naati e ko mbiyeten sifaji yano no fuɗɗorto ko guila calminali meɗen nane waddi ɗum ɗo nane e sernaɓe so yimɓe calmodiri tan nanta ko yettode ɗon dendiragal fuɗɗoto yettode eyyi nane kam ko basumo newonde jaayo kam ko ñamowo ñebbe joni to guila yimɓe calmodirta ɗo tan ko ɗon déjà mbawɗa andude wonon goto meɗen foof ene jogui jettoɗe kewɗe ko denɗumen donc ene hawni onon yimɓe sa fotte yimɓe sappo hawnaki hay sono kam ɗiɗo hen walla tatato ko denɗe en donc sa yettima tan ɗum waɗi na yiyande calminɗo foof yo yettode ma yettode so haali yettode nde tan gasi tan hankkadi ko ɗon hankkadi dame ɗe guddito jeeya koye sirruji no yano fuɗɗorto ne waɗi critére uji mbiɗi critére uji ɗi ene waɗi sifa majji joni koko wayno gaajodiral en gaybodiral en pallodiral en e puntodiral en eko way noon ene waɗi critére uji wiyete ko critére expressif et sonore ay ko wayno ehnogol en ko wayno purƴingol en walla ufnogol en ene jogui kadi ko wiyete critére formel eyyi ɗum woni on wiyatno ene waɗi critére uji formel taw ko wayno par exemple no pabbodiral en joni momo haal holno denɗiragal holno fulɓe mbaɗi ha denɗiragal e hono wiyatno ha denɗiragal wawi mawnude e nder meɗen c'est à dire denɗiragal fuɗɗori taw ko guilay cukako ko mbiyeten pabbodiral ko koye nder pabbodiral sukaɓe jangguinte gueɗe tati gueɗal gotal ngal ko wawde munje jaleɗe c'est-à-dire sa jalama so yimɓe payemani jalma mbawa munje e mbawa haalde sa ko pabboteɗa ko eno jalnori ni an hoorema kanko cukalel nguel alay saago o wawa ligginde hakkille makko haw wawa jabade sibu so haali won sukaɓe wonɓe ɗon sukaɓeɓe jaldatamo ko yo sek e gueɗel tataɓel nguel noon hankkadi ɗum ko janggude tan gurdam aduna janggo e jaam so jomumen fottoyi e yimɓe ay joni sukaɓe meɗen fettoɓe bal wonɓe hedde Europe en sukaɓe footballeur uji ɓe hewɓe mabɓe Sadio Mané en e ko way noon soɓe gari Italie walla Espagne walla nokkuji goɗɗi eɓe petta bal sa fo oɗon nana public o nana wiya eɓe nande baaɗi public wona ñemtinde ɓe ñemtina baaɗi mbere ene segnaɓe e kamɓe nen Kalidou Koulibaly en par ce que ko gandonajo Kalidou Koulibaly en kamɓe fof ɓe ceka hen soɓe cegui noon ɓe kewi ni ko yaade ɓe porte plainte justice mbere ne ñawore ne waɗe par ce que ɓen mbi eɓe nande baaɗi andi ɗum waɗi probléme ƴeew so tawi ɓe gartiri ɗum mi wima aɗa nande e wandu anda wi kam wonde mboɗo nande yendu walla mboɗo nande e ñale walla won nande e ɗum ɗoji haalaka ko ɗon haɗata on jino waadi quoi won so tawi conférence o ari gasde mo hollon ɗo photo debbo goto wiyete ko Christiane Toubira ko ministre français wonno ko ɓalejo o jeeya ko Guyane ko ministre France kanko woni ministre ko faati enen e ñawoje eyo journaliste goto wimo omo nande e wandu par ce que o ɓalejo tan wimo kanko Christiane omo nande e wandu kanko Christiane o porti plainte contre journaliste o nangui ɗum o sogui ɗum par ce que kanko woni ministre eyyi portumen makko noon kanko woni kala mum mbiyamo oɗo mo cokɗa aɗa wawno wasde fode aɗa wawno wasde sogde mo o wima aɗa nande e wandu aɗa andi a nandani e wandu ala ko cekata hen haydara
mbimo minen amin joguira men to wiyete ko pabbodiral o wi kam o wi kam ko holko woni pabbodiral mbimo pabbodiral ko minen guila cukaku komin jangguinaɓe so neɗɗo huccitema wimo konngol ngol welanima surtout konngol ngol kadi ko affaire physique par ce que pabbodiral kañum fati tan koye physique eyyi par ce que ay hono wiyeteno ay guite elle hoore nawade ay noppi elle mbeɗaba sadio an aɗa andi noppi ma wona mbeɗaba sadio holko cegata hen annene jaabo tan e o haali noon o wi ala ɓeɗo koɓe leñam mago ɓe mbaɗiri mbimi ala wona leñam maji ko sanna anduno tan ko wiyete pabbodiral ko tan a yettata ko ha toon joni noon joni noon bandiraɓe sehilaɓe e musidɓe tedduɓe hop eyyi ɗum ko on wiyeteno ɗum ko pabbodiral waɗa ɗum ɗo joni ko sukaɓe gonɗon e pabbodira e pilmunomi to wuura men mi anda onon to nokkuji moɗon ga so tawi ɗum hannde ne heddi kono won école aji ni joni nana to Belgique en e walla leydi wiyetedi Mexique par ce que leydi wiyetedi Mexique ndi woni ko sara Amérique mi yi noon laabi tati mboɗo haalanaɓe haala pabbodiral kamɓe Mexique naɓe ɗum en intéressé ɓe e te ɓe batti won noon ko fijirde ɓe batti wadde ɗum e sukaɓe mabɓe pabbodiral ko fijirde ko duel wiyete sukaɓe foof jooɗoto kamɓe ɗiɗo pabbodiroɓe ɓe kuccodira soɓe jooɗi soɓe daari soɓe gon sukaɓe rewɓe walla soɓe gon sukaɓe worɓe walla debbo e gorko duuɓi mabɓe heewani ɓurdirde no feewi ene waɗi ñawowo noon hecci sukaɓe ñawowo ko ñawowo kellifaɗo wona ñawdeɓe on woniri ɗon ko beere so hen cukalel wi ne seka walla wino wonta haare siftinaɓe règle uji juɓɓudi pabbodiral ɓe gono noon e pabbodirde no mbiɗen ni sukaɓeɓe kañumen goto foof wonay toñƴe goɗɗo on taw ene jala ha kañum e hoore mum oɗo joni ɓeɗo pabbodiroɓe ɗo ennene e hollude on wonde nder pabbodiral nafoore wonde hen ko enen joni mawɓe meɗen kalno haala mbima ɗo joni ƴeew becce elle nooro so wiyama becce elle nooro wawi wiide becce elle nooro ko gandude nooro sukaɓe ɓeɗo ganda nooro kañumen mbiyata ƴeew becce elle nooro walla sa wi ɗumen becce elle nooro kañumen ɗum jalnaki ɗumen wona